sibite dube ko jamtan wonatana gido mon ibrahim umar kan katant leñol maanyam yareabe hofni on e paden koy lewru korka dum non dum do ko tamaroje e so tawi nange ngenge muti e wa jetta tamorore biya kordumi ko gamma geno ko an gongdinmi ko an yedimi kumtari yafomi gopam gadidi e batindidi woni allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afqartu fa'fir li ma qaddamtu wa ma akhartu e dum do ko tamroji e so tawi non ko yarobe kafe e dum do kadi ko buudi dum beta bongbongaji ko e ala wawi kadi subade hen kadi ko jidda badda kadi e kafe ma no handiri di e dum do non on ji fataato e tinjer hay gede godde non e siki ala gede do gede ngandda gede demetede mujjuli kadi neddo to bangi nguro dum non gede nani ne badi fayide e yo gede hokken tan korka majja ndawka lawol e dum do fof ne wawi kadi hutorede on di gede de ko ay no kumtaari ndi fo ne wawi wadede hen e kadi naftreno handirta dali tawa kadi ko nyambi kadi ganda ndi tekkaade no feewi moƴƴini kadi to bange neddo eyyi ɗum ɗo kadi ko haako haako salat ɗum ɗo fof koye gueɗe baɗɗo fayida naftorteɗe eyi tamate en nani gueɗe goɗɗe baaɗe hono noon ɗum ɗo fofte koye teddugal korkaji ɗi tan eyyi ɗo noon ko diƴƴe e diƴƴe ɗum ɗon ko diƴƴe taguiɗe ɗum ne kadi ne moƴƴi kadi to bangue kadi yidɓe yarde ɗum kadi tawa noon ene yaadi e cellal ɓalli mumen no haniri ni eyyi ɗum ɗo kadi ko diƴƴe ha joni ko diƴƴe cewle e diƴƴe cewle diƴƴe ɗe ganduɗa tawa ko ciggaɗe ha feewi bawɗe naftorede moƴƴuɗe cellal eyyi ɗo kadi ko kocce kocce ganduɗa ɓiraɗe woni ɓiraɗam haye kocce kadi ɗe ganduɗa tawa ko kosam kaɗɗam eyyi fo de ko yo korka ka wel tan eyyi so yeehino noon kadi ha julde nde nde fandima batten hakkillaji cukalon meɗen ƴettanen ɗumen ko kandi tawa kadi teddani tiiɗani codanen ɗumen comci kadi ganduɗa tawa ko ñantorɗi jaduɗi kadi e pinal meɗen ɗum noon ko ɗum tan min jinno hollirde ɗo hen no seeɗa e jaɓɓade lewru korka ndu e babaɓeɓe noon ɗo ko ñebbe ɗe goni ɗo ɗo ko ñebbe goni ɗo babaɓe ne mbawi hebde ɗum kadi naftoro ganda noon ko heeƴe deedi mumen musidɓe tedduɓe korka ujune ɗiɗi e nogas e nayyi yo wonane ɓuurale ɓamtare ko guiɗo moon Ibrahima Oumar Kane katantaniɗomo Agname Yereyaɓe arno yewtidde moɗon ɗo e Yereyaɓe TV